Salamu alaikum de rabe ande bo ndo be docteur Jomon docteur Saliu mo leddi ngawde to ande dam debbo aɗo mari probléme daygol ko aɗo mari probléme kiste ko ɗum miyam ko ɗum fibrome on woni hande a habdi a yehi dofta dayma to derɗam debbo min ɗo mari lekki je min hokkatama ɗum ɗaɗi on a yaha a dollaki a yara to ni ɗum kiste ko ɗum miyam ko ɗum fibrome ya sankita suudu kiste ɗo pat inchallahu a sendiran be probléme ma ko a wala kiste ko a wala miyam ko a wala fibrome daygol ɗon saludima ɗaɗi man on min hokkete inchallahu de to a heɓi ɗaɗi ɗo a heɓa a dolla ɗaɗi to derɗam debbo ɗaɗi man ɗo bo ɗum sababu daygol la ɗum ya ɗum lota basenji ma laɓɓina tal to tawi wodi salte wodi ko haɗete daygol gilli ɗon je ɗo haɗa daygol ko kiste ko miyam nden bo ko aɗon mari infection min hawra be lekki infection ɗo min hokkama ya jarriba lara inchallahu to ni daygol on aɗo tefa Allah fondayma heɓu amin haɗo ha lamba amin 672 89 90 41